بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي من فيض بحره يقترفون ومن نوره يستمدون وعنه يورثون، سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، سر الوجود وروح الوجود ونفس الوجود وعين الوجود وذات الوجود ووجود الوجود، فإن وجود كل موجود متوقف على سبقية وجوده صلى الله عليه وسلم، فإنه لولا وجوده صلى الله عليه وسلم ما خلق شيء من الأكوان ولا رحم شيء منها. fuɗɗarade inde Allah joom yurmede heewde huɓtidinde windere jurmittoɗo tagore mum ñalawma ñawore. En juuli e nulaɗo Allah mo jam e kise ngoni e mum, mo ganduɗen ko kañum woni sirru godal, sinno wonano wodede mo ala ko wodata saka ɓen wodnaɓe ganda gonnuɗo godale o holno wodnire godale ene wodiri to woni to. Yo Allah ɓeydu yurmede mum e makko hisnabo. Bandiraɓe sehilaɓe, musidɓe tedduɓe, miñiraɓe e mawniraɓe, yiƴiraɓe e jinnaɓe, serenɓe men, khilifaɓe meɗen diine e khilifaɓe meɗen aada, en calmini goto kala inde muɗum e yettode mum. En ngari hande haalde e ko ganduɗa koko kewi e nder leñol ngol, koko kewi e nder diine o, koko kewi e nder leyɗele meɗen ɗe. Woni ɗo seyɗani tiri mbaggu mum ha fewi, huccini ɗum e diine islam, te tawa kadi sinno ko sago men ngal seyɗanagal wona e leñol meɗen feñata. Woni annabagal kesam hesamagu gargal to diwan Kolda to hande ko haalate ko e nder réseau ji sociaux ji ɗi. E haala meɗen hen noon ene wawi sinno ko sago tawani ko ganduɗa ko eɗen mbawi ɗum filmude nelden ɗum, kono noon haame wari en ene wawi tawa hayso tawi waɗo yi doge, tawa doge ɗe ene wawi maɗe kew seeɗa, saabu hade koko jogirɗen ko jabade jogorɗen jabade. Woni holɗum adduɓe ɗum ɓe wasata taw won dalilu moɓe jogui, o wona gonga walla o wona fenade, o tiiɗa walla o wasa tidde, kono wonɗo ɓe pawi. Enen yeddoɓe ɓene won dalilu mo jogiɗen, enen kam wona ene wona gonga walla wonata ala, enen ko gonga jogiɗen. ɗum ɗon noon so tawi a jogima gonga aɗa haɓa e dow fenade nde ene ndara wiide ene wonta gonga e dow becce ma, yo taw aɗa heblani ɗum. E ko adi fof won sernaɓe fuɗɗinoɓe walla jabtiɓe ɓe ganduɗa ɓe ko hono ceernajo gonɗo o toon e ngoɗo wuro hande haalatengo. Bandiraɓe ɓe jaafo, mi yiɗani haalde inde wuro ngo, wona mi yiɗa haalde inde wuro ngo e anji wuro ngo, kono ala ko rokkude hurum pullaku. Kono noon kaldateɗo ene anda hono ceerno Dawuda Mbakke. Nde ɓe jabtimo won ko jabti ko ene wona tawa ɓende kaalata nde keɓanaki ɗum, keblanaki ɗum. Woni holɗum ko haalata ko so tawi ko gongo, yoɓe ngarɓe gonda e Qur'ana, yoɓe ngarɓe gonda kala e maɓɓe gonɗo e gongo, yo Allah fawɗum e lawol gongo, kala mo wonani e gongo yo Allah hoynu ɗum gila e gurdam. Te mbeɗe sikki jabuwol ngol leeli gila nde o waɗi nde audio o faade joni. Anduɓe diine ɓe walla haɓeteɓe haare diine walla haaloɓe haala diine leeli jabade mbo. Ene wona noon tawa eɓe jiɗi Allah kono ɓe koolaki Allah. ɗum ko onon sernaɓe nanɓe ɓe hono jaabowol makko ngol o haali ngol yo an gaddu Qur'an gondiron ɗum, on jaabino momo nde o sosi nde diine kono on jaabaki mbo e wondore nde, mata wadde ko eɗen jiɗi Allah kono en koolaki Allah. So en koolino Allah tan en jahanno. ɗum ko hen gueɗal. Dawuda Mbakke ari ɗo jaabadema ko goto pamaro e nder ɓiɓɓe leñol ngol mo ala hay gandal gotal, kono noon ombo anniyi jabadema, te ombo anniyi wondodirde e maɗa. Sabu neɗɗo so jogima gonga tan yo gonga mum tiiɗe mum. Dawuda Mbakke annaniɓe e piège, kamɓe ɓe paamani piège o.
kono noon min mi yaltinma e piège o min oɗo gelo ngal kaldowo e maɗa mbeɗe felliti wondodirde e maɗa kono noon wondore men ene waɗi sarɗiji ɗiɗi ɓoli sarɗi gadano o en gondirta Qur'ana sabu a gonɗinani Qur'ana joni min gonɗinɗo o Qur'ana so mi ari mi woniri Qur'ana te an a wondi a gonɗinani Qur'ana holno gondirirten Qur'ana ma gonɗinani so wondore nde ene jogori wadde jomu walla so tawi wondore nde ene jogori libde neɗɗo an kay so ene liɓata kay ko jaɓnoɗo ɗum o kono wona caliɗo ɗum o kay ha gayni an kay ka janɗo ha gaynuɗa an ka janɗo wondore ha gaynuɗa donc an en gondidirta e nder Qur'ana wadde ƴeewen fanno goɗɗo hade ka pullo komi pullo eɗen jogino ko pulago wondirta godiren ɗum ba gaccen Qur'ana ɗo ko go'o o ko sarɗi gadano sarɗi ɗimmo o Dawuda Mbake secret gonɗo o ɗonete e nokku o e nder wuro ngo so tawi aɗa felliti eɗen gonodira a yaltat wuro ngo ngara tawodiren nokku goɗɗo ɗo wona ɗo am ɗo wona ɗo ma taw wona e falde am wona e falde ma e on saha wallidiɓe maɗa ɓe ɗamininoɗa ɓe so tawi ceerno ari ɗon hotata kene ɓoori tekke muɗum joni noon mbasen wonde toon hade aɗa jogui gongo jalta to gonɗa to min mi yalta to gonmi to kawren Dakar wona e falde maɗa wona e faldam so tawi ko gonga e maɗa aɗa jaɓi wondore nde nodduɗa nde min gelongal mi notimama e wondore nde eɗen gonda e yeeso Allah eɗen gondira Allah ko gonɗa ko e ko min goni ko gonɗa ko fenade wonde nde hen ko gonɗa ko e ko no Allah añiri ɗum ene Allah yeddiri ɗum ene nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam riwtiri ɗum so tawi ko gonga e maɗa mbimi wondore nde mbiɗa nde ko nde gonga e ma Qur'ana o en gondirtambo sabu a gonɗinani Qur'ana donc min ko gonɗinmi ko en pijirta ɗum ɗo ko goo ɗiɗi en gondata ɗo jeeɗa ɗo ala a yaltat toon ngara kawren Dakar gonden toon sa jaɓi ɗum inchallahu taala dokkodiren aadi ɗum ko hen gueɗal ɓe dikkinoɗa ɓe parano sabu ɓe pamanima gueɗal ɗimmiwal ngal fenade adande nde penɗon e annabi Isa on potani sosande ɗum fenade mbiɗon ko Isa ko kañum arti ko kañum woni ruhullahi d'accord Isa ko kañum woni ruhullahi ɗum kay ene laaɓi cer kono woto yejjit Isa alano ɓiɗɗo te an ka ɓi Isa mo mbiɗa o woto yejjit Isa resano te an ka ɓi Isa mo mbiɗa o woto yejjit annabi Isa garnoɗo o e dow leydi ndi woto yejjit ko annore Allah woni e makko o wona ɓiɗɗo toɓɓere o wona ɓiɗɗo maniyu mawɓe heeɗiɓe jaafomi o wona ɓiɗɗo ndiyam hono ko Qur'an wiyata ko falyanzur al-insan mimma khuliqa min ma'in dafiqin yakhruju min bayni sulbi wat-tara'ibi walla Qur'an wiyata alam nakhluqukum min ma'in mahinin faja'alnahu fi qararin makinin ila qadrin ma'lumin so tawi ɗiɗo ayeji ɗiɗi ko neɗɗo tagate hen andu annabi Isa tagaka min ma'in mahinin walla ni e ma'in dafiqin andu kam annabi Isa tagaka e ɗum te mo mbiɗa o ko bamma ko e ɗeɗo taga waddi ɗo woni fenade gueɗal tataɓiwal fenade tataɓire nde mbiɗon wondene ko Isa ko kañum arti andu kati kala annabi mo Allah watno e dow leydi hade ko nelaɗo jeygol waratambo sabu jeygol ko shaytan te annabi shaytan ala e mum annabi ene wawi yolade annabi ene wawi hirsede annabi ene wawi helede annabi ene wawi waɗede hunde fof kono andu annabi mayata e jeygol hay annabi goto alamo annabi mo Allah adduno e nder leydi walla e dow leydi ha jeygol wari ɗum te an mo mbiɗa o ko bamma ko kural fetel wari ɗum waddi ɗo kati woni fenande kam o natti wonde Isa gadden goɗɗo ƴeew so tawi ko annabi tan garɗo ɗum kam jaɓama so tawi noon ko Isa mo mbiɗon o ko kañum arti andu kam ɗo kam firtima e ɗeɗo gueɗe Isa ala ɓiɗɗo Isa wona toɓɓere maniyu Isa annabi jeygol warata ɗum ɗeɗo gueɗe kam firtima ceerno Dawuda Mbacke fodde ko pirɗon ko e Qur'ana piriran ponno ɗon kam firirde ɗum kay ko rewnude yimɓe lawol Allah kono wona wiide kay oɗon cosa diine keso
sababu di jomum naati khalwa shaytan homti dum shaytan homti annababe saka neddo jibinaado do e der leydi Senegal do shaytan homti waliyaabe Allah shaytan homti annababe saka non e ko ganduda ko daranno do weccital ko wurdi o wada khalwa mudum shaytan homti dum shaytani homti on do ko hen gedal gongal ngal fenande wonde de hade biidon wonde ne ko arti ngande ko Qur'an gondon e hutorade Qur'an mo kutorto don ko kanyum pirdon e pular wadde deftere hesere ala arani sabu sawi deftere hesere ko haala kesa ko annabi keso annababe be temedere e nogas e nay ujunere annabi e temedde tati e sappo e nayo walla sappo e joyo walla sappo e tato nelabe be kala hen goto nde wonno ari ko en woni keso kala hen goto wonko Allah totti dum ko hesdi kala hen goto wonko Allah totti dum ko hesdi jodi non onon hade kon dañbe annabi keso annabi o foti addude koko hesdi kodo kay wada Qur'an tawanodo odo mbiyonodo mbadamo falsifié ittude Qur'an o e halaka jomiraado subhanahu wa ta'ala halno walla ittude dum do wonnodo mbiyonodo battu dum do ganduda do wonan Ceerno Daouda Mbakke fenande sosane nde yo Allah rutin on rewna on e gongo Qur'an mo pirdon o e pular yo Allah rokku on wawde famde ko Allah haali ko don dewron Allah no foti ni rewrede sabunu nulaada Allah sallallahu alaihi wasallam nelande minani e hala ma biida wonde ne baba Ibrahima yehi e on saha annabi Yaqub ari nde Yaqub yehi Yusuf ari nde Yusuf yehi Musa ari Ceerno Daouda dum do ko kecce woni ko dum kecce andu ko Ibrahima tottano ko seeda hen ari e der Qur'an ko heddi ko Ibrahima yaadi kati e yonta Ibrahima andu ko annabi Musa tottano ko woni Tawrat andu wondene ko seeda ari hen e Qur'an ko buri ko hewde ko istuwaruji Musa kalate e der Qur'an kono wana deftere Musa nde yahata nde yaadi hen annabi Daniel ko hebno ko dum ne kati nde yawa yahata nde kanko ne o yaadi hen ko seeda ari hen e der Qur'an nde Qur'an ari nde tongi gede mabbe fof wadi dum résumé sa ƴeewi e ko wiite ko awa'il ko wayno alif lam mim walla sad walla qaf walla kafiyan sad walla taha walla nun ɗeɗo gede fof wonko ɗe janginta ngam ko tongode de jomiraado subhanahu wa ta'ala tongiri gandal mum dum addani firobe be mbima wondene ko Allah andi ko woni ko muyaade mudum hen gadal dimmi walgal andu njulu sujud e ruku addi dum tan ko nulaado Allah sallallahu alaihi wasallam Isa nde ari nde ala tawani do njulu sujud e ruku sujude e rukjudi wadde su Isa arti en sujjino on walla ne rukjino on firti ko rewi e lawol Muhammad so rewi e lawol Muhammadu o selata lawol Muhammadu ngol o selata diine Muhammadu o selata ko Muhammadu accuno ko do nde wonno ko Muhammadu addi ko wana kanyum tan wela e belade mum wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha wana kanko tan welate o fefindo ko wahyuji di Allah jippine e makko joni non an kam Ceerno odo mo ganduda ko bamma gardo o tan mayi kam no foti laabi Jibrilu jippi e makko annabi Isa yi Jibrilu hadi bamma non ko kanyum woni Isa mbedi yidi njabtoda mi no foti laabi Jibrilu jippi e Isa hadi Isa nawede dow asman mbedi yidi andude dum kala nakam dum hadi ada namno annene ada namne so tawi Isa arti mbele Jibrilu ma jippito e makko walla jippitta ko e makko dum kati mbedi yidi namnade ma dum mbedi yidi dum andude so tawi a jabima mi dedo namne a jodima a miccima ha no fewi a miccima no foti laabi Jibrilu jippino e Isa so Isa arti mbele ma Jibrilu jippo e makko e on saha ma en kaldu Ceerno Daouda Mbakke woto bonne min leñol Ceerno Daouda Mbakke
woto ngaybine leñol ngol ko on fulbe hay goto wawa on ittude wondede ko on fulbe odon jogi gedale pulago hay goto wawa on ittude odon jogi gedale pulago kono diine Allah o ngacce deeje ngande Allah wana neddo ngande Allah diine makko o ko diine makko bawdo kala yo rewru Allah no Allah wiiri ni yo rewre bawdo kala yo jab calido ko hakkunde mum e joomum kono so tawi odon jogi hurum e ko gondon ko odon pasni demgal modon gal ha odon biya kala demgal len foti julde e leñol mum foti ala do sabu an garatande a wiyani Allah mbede foti yaade aduna ala ko Allah wela aduma do so tawi ombo warma kadi a wiyata mbede foti yaade an Allah ala ko Allah welete warma dum don non Allah belado aduma do wela ittuma do on Allah a wawa wiide ombo foti ala kanko foti ko kanko kadi fondata ko foti ko o wada dum ko kanko woni hakmu ko kanko woni adlu Ceerno Daouda Mbacké ko dum do joginomi ko mbede jaabuma wondore maade ne dikkinoda sernabe ne min mi dikkimama mi jabi eden gonda e sardiyeji didi di mbinomi de hoore vidéo o penale lelnaade de wondede ko gondon ko wana gongo woni ko lelnan mami ko do mbede mofti goddum insha Allah taala mbede sabbi ha minanoya ko jaabidami e on saha mi jabtoma goddum te jidmi tan kalden ko e dow gandal tan jidmi kalden kala ko eden kalden e dow gandal gandal non gal jidda fof kono tiido tan woto wi Allah wi sabu ana gongdinani Allah a jabani Allah deftere maada ne gadduda nde koy gandal deftere maada nde jidmi wota halde gandal Qur'an sabu Qur'an a jeeya dum Qur'an a jabani dum Qur'an a gongdinani dum wadde wata halanam Qur'an sernabe dikkotonobe mabbe walla jabotonobe mabbe be kalanno koy kaka gongdinani ko dañƴa no jeddirda dumen min non kaldan me maada koy koko gongdinda te koko jeyda ko so tawi ko ka jeeya ko dum wata halen ay dara ndena toña hade a yida tonji te a yida toñede dum don Qur'an ko Allah jeyi Qur'an jippi ko inu laado Allah sallallahu alaihi wasallam jippake annabi Isa addu ko jippino ko Isa hade Isa arti mata o artirani on ko jippino ko e makko kalden e dum Ceerno Daouda Mbacké Allah jarama a jarama yo Allah fewndu en yo Allah hollu en hoore mum wata Allah hollu en koye men yo Allah riwtan en odo seydane naddo e men jogordo bonnude leñol men jogordo tajje en dameje men haza assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh